on fami kuje fere do enen yimobe enen influencer en do himbe jurdo konti do men to a anda bo mi andini ma tanke to ayi do mari 100 abonné ha konte ma tabutu no deja dum himbe temeron amari ha bawma do tokkima do lara ko wadata sakkonta ma to abe 1000 ha 2000 ha 10000 on fami derrabe en do fijira be dina men islama do en do yiya bo no habe en do no heferbe do wobbe fere do jinni darde dari do réseau do sey ibina dina do nde enen bo en lori en do hokkabe lawol do ton en do fijira be dina do masin hule Allah en hule Allah en hule Allah en hule Allah ta en maya en wasmita en hule Allah ta en maya en wasmita derdirawo modibbo waji hunde ado andi labdum tal hala kam ha goddo famaka seto a yecci goddo man haka fuddi be haka timmiri nden modibbo waji hunde a hosi halayel man demi a wati do réseau mo nani pat naniri dum à l'envers nanayno ka timmiri no numirta ka fere a anda Allah wulete hayidena modibbo fuddi ha waja en do andi modibbo to wajan do dum ayaji al-Qur'an on malli bo hadise ji annabi jon be wajirta bismillah en wade be jangi aya be fuddi aya be waji be fuddi aya be timminai be fuddi aya be timmini ha waju mabbe kam amma an mo hosi video man a monti do a wari attai aya man timmai warta mo nani rihala man fu bennon man numirta ka jotta bavigo ni o modibbo taski ha wolwina imbe halambal sew viayo do daggi a yarambal ha babal fere hidde ko hawo via amma ni beni on harmini dum do se ana atai babal man a wari a pibli tan ha babal je o vi do daggi a yarambal ha babal fere yarobe bal umma hosa tan do fijira do ton hujjotira do ton alors que bo an mo tai video an on jayni himbe do man Allah wulete ya dergal to wodi bingel debbo fere mi yata do réseau do tummi do yamo be modibbo Musa be waju modibbo Musa mi volwi jotta mais to mi do continue gom tamal lerugo goddo do réseau do min kawla ko yalem mi do yamo tumbe waju modibbo Musa o ta wajuji modibbo Musa dede ha o yidi o wada do sala o do jodi c'est comme si bana to dum sarge bato noina mi anda amma anniya mako kam nana hayme nana fama ngatto ayidi ha goddo nana hunde ha fama se a hosa hala man diga fuddi a timmiona biblia jotta do mi do yadder ken do fijira be kalimawol je modibbo Musa vi to a holtini gorko bordel donc to a holtini debbo bordel Allah wulete ya dargal ado heba hakke hal garaji limse man timma nden to a holti garaji bo na andi neba nono do o leke on hosi on wati do TikTok do ha on famtina se on hosi dum on do jancira modibbo je waji on do jancira Allah be dina mudum warti dum comedy bingel debbo je volwi via holtin tam wadi nono pusse wadda inde modibbo Musa gorko je yidi ha sarga zane mo fu se wadda inde modibbo Musa alors que bo min be mon pat en do andi ngam modibbo Musa volwi hunde do to on non no mari imanaku to ni on non no mari imanaku haje on accan on holtintabe mando on hosata ko bodo ma on do jancira wallahi summatallahi mi huni to ni on non no mari imanaku haje yo ngam modibbo Musa wadi volwi wadan on acca on holtinta mando on hosata no do man bo on do jancora dina Allah donc holli on do fijira be man bana to yo dum comedy ko on famina modibbo men tilim do waji hunde on hosi dede ha on yidi on ta'i on do janca do ton on do wadira comedy mon nde on vi heferbe bo se tokka dina men no be tokkiri derabe komi via ha do TikTok do ha dede ko larini bani do vagi amma en do wara debaji am burna pat je mi wadi balde do dum debaji je hala dofta hala debbo hala gorko hala noy en watta debbo lata dum debbo no nyawnda debbo hôpital gorko bo nyawnda gorko do to non min woni ko moy wada commentaire mum ha les video do mo tanti hudiyam mi blokan dum do tan mi nyeri mo tanti hudiyam fu mi blokan dum